Jumi Nawligu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jumi Nawligu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jumi biba ko nyawri da kam hata wa mi liri do tek kam lirta au lieu ko da ba foda dum wala ngadna kam li yetta fawar me leydi dum sayini dum sa wuppe lirtat liño a wala na ko do antan anen ko kalan mam ko sa anyi dum sa liri a yawa lirtude ay so liri mi yawa lirtude joni an sa ari ha lirti tekkede a wawa ƴettude fawa dum bange goddo wala nodda kam biya kam salmata an ƴettu tekke ma kono ala ko mawda so wana lirta dum fawa dum do eten fawani mi fawani dum sa anyi dum sa liri yawa an lirta tekke ma an wonda ko wanda an yeta ga wonde jewa gal dum tega wonda kam ye an wonda ko wasde andu hore ma biba an anda hore ma sa andu nako jegata ma ko non wallahi ma deej ay ko mettuma ko mi tegani mo do gorko ma teg mo do ma wayno comme mebal ngoro dan der wure ko mettuma ko mi tegani mo dum ko metti kam ko mettuma ko addo manni bimi hoko metti kam min sa ndari kam gilo do halis ada andi mimi faala kama an biba hay mo wona an biba sappo paano mi liggitani mon mi faala kam on kam liggire ke mi faala kam an wona ko nyakkude jon sa famdano jom ada jogino fullay fayde hoore ma wona ko badda ko batta an ko lirda ko do hay labde labani an ngana tek ma de kappi me liñu lammi de kappi me liñu ma ela lammi hay wuppu ko la wawa berde ba ko gasi bima berde ba ko gasi ha non an mo ngana ay jam hay simi yilima jam ay simi yilima jam an bieta ko yirata ko badde me de jam wonno ka nafige ka seytane ka iblis ni la dandude ma ko badde me jamma an hat place ma ka nafige ka seytane ka iblis ka seytane buri ka won nafige to yimbe ta sorto ta nata yilo ko fenda an tenowo ma tay an ko jikkuma ko ni mbada ha kawruda an biba ko ni mbada berne bonne le jogi da ko mettuma ko me tagani mo dum na berne bonne jogi biba an ko buri rabbide haale hocc tekke de biba hoccan biba hocc tekke de mi hoccan hey salmat an ka kangal bim taw ka kangan bim hanga ka haydara jaggani kam jona watti fiida jitu do da fiiro de sa fiimo gañum ko kalta ko wondi kam hen pourquoi fiim pourquoi mo awa taw do mi de liri tekka mo ƴetta o yantere mi leydi so lirto wano dem wala so wawa lirto tekka de o nodata kam o yakam salamata a lirto kono mo lirto mo tekka do e leydi sa aji dum sa liri eh sukku bi mami pourquoi ar lirto tekka mak dan an won honon
an joni hedirama joni an bon gonɗa hollirem joni min timanim kilif sa waɗa muuse gallo a wiyata yoftono hoorema sa meminoma hande mam fi ham yaɓe an wallam kala ko bonɗo e galle ko an bonni ɗum an wasi madde keli ko sa yeɓe mbaɗa kam no ɓe mbatta kam ni koye maɓe mi wona guiƴi ha wallam mbima mi wona guiƴi mbimami comme kilif ma soɓeɗa haaldema heɗomi kalem ko mi heɗaki ko poɗɗa haalde ko a haalta ɗum ko ala ko fulla ala fayda ko ɗum mbita aɗa haala ko poɗɗa hattude ko hattu ɗum wiɓe yeɓe 4 place maɓɓe hoccu tekka ma gasi hoccu tekka ma ɗum woni hen haala ma an Diom ƴettu tekka ma ko kam ko ettotoɗe mi ettaka biba ƴettu tekke ɗe ko tagi mbiɗa etta mi jiyaade ƴettu tekke ɗe mbimami tekke ɗe kam o jiide kam wona an jippinɗum mbimami kam liide ɗe biba oto lawom de ƴettu tekke ɗe an wallam hattata goonga nangu ɗo totum tekke ɗe totum biba mi tottani ɗum kam jiide yo tekke mo jippino e lees Diom hoc wona yi kala ko ɓe mbaɗi gili subaka ha kikiɗe ne welma kono noon ya andu kala nde koyngalam ngal dari less en ceeri te wota a yejji en ceeri laabi ɗiɗi gonɗo lawol gotol tan heddi ko ɗon kaɗam ma ɗum ñat fuydo Salmata ko woni an wallam holko wonduma e ko gondum holi haaju ma an e ko goyan Diom simo Allah komi ñaagoriɗo ma ɗum en ɗam nenduɗen ɗam Diom ngol kam mi forsata komi ñaagoriɗo ma ɗum sabu Allah Diom dande tan kedda joganiɗa kam e aduna Diom rokkam dande mi yaala abada ko kala no dami haydar wodani nji mami njidir mami sabi Allah afunti kam no wana nimi no dami Salma amorana kanim ko ɗo dow waɗma wiɗa ñagodani Diom ƴeewa hay goto anda ko nanɗum Diom min komi neɗɗo joguimi ko ɓerde Diom ɓerdam wawno natti wawde Diom ɗum anine so ƴelli ɗo ko rewanta kam hen mayde Diom komi ñagotoɗoma tan dande tan joganiɗa komi ñalawma hande mo gonɗen o rokkam dande mi hota galle babam sibo Allah tan ñagorimami ɗum wallam Diom mi yiɗa en ɗam bona te Diom Allah o ɓuuri andude si tawino tan ko fittanuma ndu an tan goto wallahi Diom tawatno komi yeehi an e hoore maɗa ɓuuri andude wallahi wona an taɓi kam ɗo Diom hokkam dande mi yaha Biba hana mi weltima Diom an ko ɗa kadi an gara joɗɗa dow leesa me an mi wiyanima jooɗo Biba jooɗo jewten a heewi histoire on jooɗo jaari jooɗo ko mbakana
Aku tuh bunuh Yola tan mi halnya anne. Halin ma hedi. Shin biga anda yu iswa. Am yim yud ko yu iswa. Anda kana wana ka tulu kam? Dara mi ham. Ay ko andi kam doyen. Billahi hande sin dañu meda don total mal. Hande ni ñima adu wuri ni salamata. Ha? Jon anu ñagi mama. Jon jangi mam dejja. Yodden. Yewen hen foden wadde mbaden. Mais buji di tan jidi. Ngaccay. Buji ma mujjane am. Parce que haali halka. Ken endam wotam. Tawi non comme tonjem. Hammi min bernamande ar woy gondima en jalta an bur andude dum mujjana yam comme ñaagi dem tan sabi Allah accu bojji di jewten te sen jewti tan min pamdir sanmat Jom mi ala tan ko mi yewtide hema kadi mi ala ko mi haalde ma sabu Jom mbiɗa min gojjam moƴƴanema jom gila dotimi o galle ha hande nde natanmi ɗo natirmi ko duuɓi 16 mi anda haydara mi anda hay gorko goto so wona an jom gila ñalande nanmi ɗo ha fewde hande mi dañanema belamma mi dañanema ko jom suudu peti dañde e jom galle mum jom lango gurmi ɗo ko wona mette e gojji jom aɗa jogui haqqam te hen sahaji a yahat ha mbanna kam komi yiɗa wadde sabu wonko mbatta ko mi wawa wasde jabadema te jom ñalli bon waali bon ka jom gallam hay so wona haydara mbiɗa foti tottudema respect kono jom kala no mbami hande wallahi wona hay goto waɗi ɗum so wona an jom accu tan mi yaha sa mbiɗa andi ɗum ɓuuri e ma ɓuuri e am ɓuuri e famille he kadi goto hala sappo beltimi ay o anda hoore makko lili an hande ngandumi a lili arde do e galle he billahi sa so tawi a ari no gila avant o waytani wona miinam o mojjani hande mojjani jango o ko bondo ko an tan mojje makko min komi piiɗomo ha runkubi komi piiɗomo ha runkubi ha tampumi goppinimomi noon woto andi o wawa mojjude o da mi jeermi ni rek hande mo biiri hande biba adu jungo so ala hafunga sanot sala ki kalda hode ko lay gonda hodo ad wayta ngoy to da hodo yeti allen andi en wawta dum bon urale ma ko jiɗɗa ko he gorko fof a dañan ɗum e yam salma wiiji ina fof ken tagode Allah Allah waddime ma Allah wi a wurta ha maya taw wonta joom suudam salmata so yi neɗɗo sen rese en wiye yo muñ salmata ay goyta ko ɗoydi hay so ngoppinom joni ngoppidimama e dande ma a hooti galle baba ma allen andi kalno pinɗama yi e nder gallo ken woynuma tawa wayta salmata ay cikkata ko ɗum woni fewnata hakkunde ma manam ceeren ɗum cikkaɗa kañum woni fewnata ko famille o a juumi ɗaɗol famille o rekki famille o ɗaɗɗi enen gon ɗaɗɗi minema nokku fof ɗaɗɗi tej lekki ki mayata te salmat neɗɗagal ma e ndimagu ma kin lekki warat ko ɗum min cikkim tan ummotake ma ona yesam go on yiiga mbimi ndax on yii yesam go ay ko mbanmi ko salamata moyani Joom
moyani kaw hajjel moyani sa hule hara kam nan ye bibaje hettom ay galle oy mi ardade pour ay goto yawmi min ɗo jooɗimi ɗo mbimami toolɗa kam ɗo kala mi haalantama fumi kalta mi tomo jooɗi ɗo ay an noon jew an hi an kay an wode anda kam min sa jeeyi ko ma andu min mi wonana de probléme min mi ala probléme min ko moƴƴo min sa addi jam mi adda jam hen sahani an a waɗa kam a toña kam e galle he mi jabatama par ce que min komi neddo jam joni noon ɗum waɗi ay Salamatu o sayi mo ganduɗa o wiɗa jam hande sa yimo noon so wi eyyi min komi cikkuɗa ko neddo moƴƴo tikkuɗa ko debbo galle taw wallahi o timmani an ka jinni guddana kam haɗa ari waɗa ceppi dowam jiiɗama kala andi ka naafiga anani kam mbaɗa yangar ngara fa nder suudam har kam haala Salamata ay onon fof poti min nawliragal ngalen mi waddani nayi goto sihilagal hay goto nak wona an wona goɗɗo anani kalanmami ko ay ko moyi ko Salamata moyatama an on ɗiɗo fof poti 6 woni 9 anani kam Diom mi fottino e mawɗo gooto o wi kam gorko sene ɗum ɗaɓɓa wota laar ɗum e mbaadi wota laar ɗum e jawdi ƴeew ɗum e diine ƴeewa ɗum e dimo kono Diom an mi tawi an ko wiyete ko dimo ndekete wona e mbaadi koye konngol an ɗum ala e ma diine biteɗe ɗe juulɗo ɗen ngala e ma Diom mata an ala yurmede hande sonno ko miña debbo gorko waɗannoni est ce que no welannoma Salamatu ay ɗi konngol ƴettata aɗa fawɗum e doom ala fof wawa ɓeydudema no mbawi wayde fof ko ni Allah windirimi te min mbeɗa laaɓa no mbayɗani moƴƴude no mbayɗani jogade needi min Allah ƴette min o gandanɗa hoore ma mi nafata haydara wodduma e yam Salamatu pour ndewa hen Allah an haal diine aɗa hoɗum puɗɗa haɓede ƴeew diine Allah waɗɗo e ma te min mi ala ɗum mbaɗa feere mbaɗa ɗum e yam ƴeew ko welanimi e ma Salamatu pundira yam haɗum wona yam kono wona bojji wona dus jamɓe ñalawma waɗa ɗum e yam te Salamatu wonmin ko liye heew doole te an ɓe ƴewnima so ɓernde metti tan ɗum fof annata ɗum ƴeewde te Salamatu ɗum ko foti ƴeewede an kay sa yi noon ɓeɗo rewɓe ndese mbeɗate galle he sa sikki a yonani walla ko waɗa ɗum pour huɓɓin ɓerde ma a juumi de kamɓe won ɓeɗo fof an ɓurni an ɓurni wonɓe ɓeɗo fof de comme gorko noon gorko jiiɗi hesɗi kono minen worɓe minen gandi debbo dimmo minen gandi debbo moƴƴo minen gandi debbo pewɗo so yi aɗa haal ɗiɗo haallaji mbeɗa welnoma kamɓe ɗe cuusa ɗum haaldi par ce que nden dande kala ñaaguiɗo ɗum wonto ha sogonɗo walla buusta o yota tam rokkan ɗum dande mum Allah en siidi noon hot fof si endam men hot bunde endam men jooɗo muña ay keccete kalta ɗo ɗe natani ɗo saha ɗe jaltira ga juutka ka e dabɓa ka rokkam dandam mi hota galle babam ɗum no wawi wonde walla ɗum wawa wonde min koya yaltin an anda hoore maɗe garmi ɗo
Mona hala mona won ma félicité an ka puydo sax an sa dañi min o min jari min bébé job min préféré armi ha do suuduma mona won ma félicité ado hala kecci ay an jew edo mi do en ko salmat tan bawda wodde ni ko min ay sari bi ha nande yam mi warata de aye ko kay yimi non ganda dum dele de ay sari bi billahi sari bi ha nande yam ay odo jour nan la salamat mara andi an buran be fejan ko salamat haɗu man jidda ko no pot min ni siko da ko an awani kam hunde ana ma jakoɗa joom way ana joom baddan me pot ana ni ka kalan mami ko ay o gaddu kam ɗum hulali saka an ko an addo horema an jiddo gorko wana mi ro ñaagade min gude ma waɗan jiɗɗa ko nan ma waɗan jiɗɗa ko de kon gueɗel gotel ñaagi mami mi addan ma ndiyam jara leɗɗa ɗanɗa ha hakkille ma arta so ɓari ɗo jamma ñaagɗa kam dande jiɗɗa hen fof waɗanma en wawa wonde kala ko ñaguinoɗa kam on rokki min ɗum ɗo tan ñaguima an jomteno fondo rewe ma an gono ko tino fondo rewe mada an gono ko woto hoyno rewe ma sabo debbo woni faro debbo woni leñol debbo jimin woni yaɓe debbo jimin sennaɓe kon an dimmi sax jaar ki dimmaɗa avec plaisir immo hede mi do hata mi umma an suuduma bondo suuduma ay suudu mo ngalla ala cuuray ala parfum ala haydar an o suudu bondo sa dañe ha mi jodi do en modo haalde ma ana yinna mbaɗmi salamata imma wala an suuduma ay suuduma ngalla salle me ya demi ya suuda maki ana mi ya suuda ma suuduma bondo an jasto an bondo an wikkeri an ka ma ɓuuri we feejan ko salamata an wadde si rena ka ma ɓuɗɗodiro galle fa heɓoro ma ko muña tan mi waratno maaya an jomteno fondo rewe ma an gono ko tino fondo rewe mada an gono ko woto hoyno rewe ma sabo debbo woni faro debbo woni leñol debbo jimin woni yaɓe debbo jimin sennaɓe kon merci do pofta habor inchallah jemmale mbiɗa ka change abi d'accord jam bebi Jombi Nawligu kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata elle kanko famata Jombi Nawligu minu dami nyine ma abada kanko kala no dami haydar wodani mami njidir mami sabi Allah afuntikam